Ɓe janti piiji goo kadi. No jeyaa e muɗum yuwugol e yimɓe laaɓuɓe ɓen. Ɗum kan no ɗuuɗi e société ji men ɗin. Buy no woodi, ɓe ndaara e payɗi goɗɗo, ɓe yuwira ko ni, o nanngaa ɓe mum de. Tawi, anni hara hiɓe anndi ko wirni. Anni hara hiɓe anndi maamaaɓe makko ɓe fof, ka yumma makko, ka ben makko. Ɓiɗɗo no ƴetta mbaadi muɗum e maamaajo mum tawa o maayi neeɓi, Allah subhanahu wa taala nanndina mo ɗum ton. Yuwugol jama on no ɗuuɗi kadi e ɗemɗe meɗen ɗen. Ɗum kadi huunde bakkaatu mawɗo no, mawɗo no. Idan, ko ɗum woni sortande ɗo, yani feññinande ɗo. O wi sahaaba ɓen ko yaari kon wi wondema shirku asgar on, himo mawni, ɓuri bakkatuuji mawɗi ɗin. O wi ngol konngol Nulaaɗo sa sallam ko e maaki ɗo, maakan sahaabaajo on, si a maayi ɗi ngol piɓol ɗo, a maletaake poma, ngol konngol no tindini wondema konngol sahaaba ɓen ko goonga, ko haqiqa, ko noon le woniri. O shirku on himo dow bakkatuuji hedditiiɗi ɗin. Idan, haray neɗɗo on ko yo wattoyra, o rento e ɗe golle ɗon. Si sahaabaajo acciraaka sabu huunde, haray wonaa an wonɗo senngol e makko woni ko accirte sabu nden huunde. So woni sahaabaajo on Nulaaɗo wi'i ɗum, si a maayi ɗi e ngol piɓol ɗo, a maletaake poma. Haray wonaa an arɗo ɓaawo makko, mo hewtaa mo e ɓural e no heɓoyta maloore si maayi ɗi e sifa ɗe golle ɗon. Allah subhanahu wa taala on hiw e mo renay. Athalithatu, mas'ala tataɓo on, annahu, wondema no shirku on, lam yu'dharu bil jahalati, e ngantinirtaake majjere. Ngantinirtaake majjere. Yani wi'ugol mi anndaano, alaa, a ƴettantaake nganto wi'ugol mi anndaano. Ko ɗum woni wi'ugol ngantinirtaake majjere. Honto o itti ngol konngol? Nulaaɗo sa sallam ko waddi ɗo kon e on sahaabaajo ɗo. Ɓe lanndii mo ko honɗum ni, tawi ɓe yi'i mo ɓorni piɓol ka junngo makko. Ɓe wi'i, "Ko honɗum ni? Fii honɗum ɓornanɗaa ɗum ɗo?" O wi'i, "Ɗum ɗo ko fii nawnaare wiyetee nde waahina." Ɓe maaki, "Ittu ɗum e maa, sabu ɗum ɗo ɓeydataa ma si wonaa lo'ere e jaasere." Ɓe wi'i, "Anndu si a maayii ɗi e ɗum ɗo, a maletaake poma." Ɓe wi'aali mo, e si naara taw a anndaa. Oo ɗo hari o anndaa. Nulaaɗo sa sallam anndini mo ɗon. Hara neɗɗo on ko yo rento, o woɗɗito. Rento, no jeyaa noon e rentagol, janngugol annda. Sabu so a salike janngude, a jooɗude e majjere nden, a wernii nden noon ka maaɗa, ɗum ko salagol anndugol noon. An a maake no a annda. Si wi'oy annda, kon taw ganndal hewtaa ɗum few. Udhru bil jahl no toon jaɓete. Allah wi, "Ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula." Mi wonaa lettooɓe haa min nula nulaaɗo. Jooni noon hannde nulaaɗo alaa ka e nuleede, kono ɓe jannooɓe, ɓe waajotooɓe, ɓe ko konti nulaaɗo, sabu ko yottinangol nulaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, woni ko ɓe woni waɗude. Amma tawɗo Allah jarribori ɗum wuurugol e koɗol mum, ka woɗɗitii, ka wirnii, ka hucci, ganndal hewtaali ɗum, nanaali fii ganndal nokku goo kadi haa yahana toon. Ɓen noon, udhru bil jahl on hewtay ɓe. Amma tawɗo wuuri ka ganndal woni, ma o wuuri himo humpiti fii ganndal no woodi, ganndal no nokkel kaari, so a yahii toon, jannguɓe no toon, a janngay, annda diina kan. Si o tigi yahaali, haray pellet ko kanko sali anndude. O nanngitirte bakkatuuji ɗi o waɗata ɗin, sikke o alaa, udhru bil jahl alaa toon. Si wonii noon ko jooɗoduɗo e jannguɓe ɓen, ittuduɗo e maɓɓe keerol, hoɗuduɗo e maɓɓe, juulidoowo e maɓɓe ka juulirde. Si wonii noon ko on no sali argol jannga, faama diina muuɗum kan, waawa rewde Allah e hoore kolaaɗe. Ko on ɗo, si ɓeeɗa nanngiti, jaɓanaaka nganto, ko oɗo jaɓante nganto, yawtoowo koyɗe karamokoojo on ka juulirde yalta yaha darsu no fuɗɗeede. Na oɗo jaɓante nganto. Oɗo kanko werni majjere nden, jaɓi wongol majjuɗo. Jaɓi rewgol Allah e hoore no rewiri o, e hoore no hakkille mum nden jaɓiri o, ma no yiiri no warre o. Haray neɗɗo on ko woɗɗito nde majjere, majjere nden ko poson hulɓiniiɗo. Arrabi'atu, mas'ala nayaɓo on, annaha, ko wondema no ɗi piɓi e talki, la tanfa'u fil ajilati, nafataa neɗɗo on ko aduna ɗo taw, ka jooni jooni ɗo. Al ajila ko aduna on ɗo, yani ka ngurndan ma ɗo ɗum nafataa ma, bal tadurru, accutoode ɗum lorray. Li qawlihi, sabu konngol Nulaaɗo ngol sallallahu alaihi wasallam, la taziduka illa wahnan, ɗum ɓeydataa ma si wonaa lo'ere e jasere. Si wonii a ɓornike huunde fii yo ɗum ñawnde, ittane nawnaare, ittane lorra, bete awa si nawnaare nden iwaali, kono a wontidii e nden ɗon tun, a ɓeydaaki lorra ngon, haray ɗon kadi ko yettude Alla goo. Kono si wonii non ɗum ko lo'ere e jasere ɓeydata neɗɗo on. On yi'i waɗoowo shirk, alaa ko wondi e kulol haa hewti o shirkanoowo Alla. Kulol reedu. Sonndu feƴƴundu woo, hee, takkoɗi ƴam. Kala hito ko o nani, ko hee, koɗi ƴam. Si o feggike, ko hee, koɗi ƴam. Kala ko kala, hay goɗɗo woni takko makko, ɗo yo yiide o tigi ko hee, koɗi ƴam. O sikka mayde makko nden hewti. Hino huli tun, sabu o yewti ɓernde makko nden e gaynoowo on, e annduɗo on, e huɓindiiɗo on kala huunde e jon doole on. Allah subhanahu wa ta'ala, jon yurmeende on. Sa yewtike on, ha, a maraaka yowɗa si wonaa e meere. Ko Nulaaɗo maaki, ngol piɓol ɗon, ngol ɓeydataa ma si wonaa lo'ere, si wonaa jaasere. A wona hiɗa huli tun, hiɗa maapi, a deeƴataa ko ma, ɓernde ma no duɗɗa tun, hiɗa aani tun. Alkhamisatu, mas'ala jowaɓo on, al inkaru, ko haɗugol, bit taglidi, haɗira ñaande, haɗira tiiɗingol, ala man fa'ala mithla dhalika, e on waɗuɗo sifa ɗum ɗon. O wi'i, al inkaru ko haɗugol, bit taglidi, haɗira ñaande, haɗira tiiɗingol, ala man fa'ala, e hoore on waɗuɗo, mithla dhalika, sifa ɗen golle ɗon, ɓornagol piɓol, ɓornagol talkuru, noone muɗum on fow. O wi'i, mo waɗi ɗum ɗon ko yo o haɗe, o haɗire e ñaande. Ñaande nden ɗo non, na ñaande, enen ko wi'eten ko ñaande tigi tigi woni ko faandaa. Ɗum ɗon non no tawaa, kono wonaa kañum tun. Ñaande nden ɗo ko ƴettirte ko e hoore soobe. Soobe on non, nde wonde noona ko ñaaɗangol o tigi ka konngol, nde wonde noona ko ittirgol ɗum e makko doole, waɗira kuuɗe. Nde wonde noona ko addugol mo, joɗɗina mo, si ko e tawnde jamaa, ƴetta mo, rawa mo sera, weddodaa e makko. Yani ko ya mawnin hulɓinagol ɗum e makko. Ko ɗum o faandi ɗo e hoore ñaande. Ko yani ñaande, na mo yiɗa no addi piɓol ma talkuru ya sompe makko de, daawa nano. Allah wi, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana." Noddu e laawol Joomi maaɗa ngol, noddira ñeeñal. On non ñeeñal, ñeeñal ko ɗaɓɓugol ko ɓurata moƴƴinde ko waɗa ɗum non. O wi, waɗira noddandu maaɗa ɗum kadi waaju labaangu. O wi, si woni yeddondiral ari yani, wajadilhum billati hiya ahsan. Wengindira e maɓɓe, yeddondira e maɓɓe e noone ɓurɗo e labeede. Na hoyre, na sonko, na jaasingol, na yuwugol. Faandude maaɗa nde wona feññinangol mo goonga fii yo o jaɓu. Na hollugol jaasere makko, hollugol majjere makko. Na hay ɗum woni faandude makko. Ko woni faandude maaɗa nden ko fii yo o jaɓu. Idan noone no tanƴinorɗaa non o jaɓay ko e arda mo. Sa tanƴinike oɗo ko jeejugol mo, a jeeju mo haa o jaɓa. Sa tanƴinike oɗo ko goɗɗum jonnataa mo, ga ɗaɓɓu on goɗɗum jonnaa mo, fii yo jaɓu. Woɓɓe ko ban hen ɗo goɗɗum si jaɓa. On jaɓondiray. Ko sooda yeeya. A jonnaa mo goɗɗum, o jaɓa e juuɗe ma, an kadi jaɓa e juuɗe ma. Idan, haray ko non, ko yo jaɓu goɗɗum ma on, naɓora ɗon moƴƴere ko faalɗaa yo heɓu kon, jaɓa majjere nden itta e makko. Woɓɓe ko non, woɓɓe ko haɗa goɗɗo to ko yewta mo, tawa an tigi toɗa hewta hay yewtugol mo, parce que o jaɓantaama. O teddinaama, o accanaama, yani mo yi'u ma, hiɗa fanɗiɗa ley makko, a duwaaka mo wolande, kanko ko ɗum o yi'i. Sifa on ɗon ko a ɗaɓɓu mo o yi'i, no waawi mo wolande, tindina on ɗon, sappanoɗaa on ɗon, on ɗon wolana. Hay non, ko en faamu ɗum ɗo moƴƴa. Ko honde say wi'a wonata neɗɗo wa ñaaɗo e makko, masalan, e konngol? Masalan, miññiraawo ma, mo hawtuɗaa enɗan, wonɗo e ley autorité ma, a yii ɗum ɗo e makko, a haɗii mo nde laawol go'o, o wiima awa. A yiitoyi ɗum kadi e makko, a haɗii mo, o wiima awa. Tataɓum, sa yii e makko, a ñaaɗii, ene min nan ma yayti ɗum. Sifo wano ɗin konnguɗi, ma ɗum a nangii mo junngo ɗo, a ittiri junngo ma ɗan on doole, ɗum ɗon haray wonaa enɗan. Kono hay sifa ɓen ɗon, na ya yi'u tun ittira ɗum doole ñaaɗa e makko. O waɗiray radd fiil, ko wiyetee ko radd fiil, yani dartagol, yottagol. O waɗiroya mone, o waɗa ka a yi'ata. Sabu mo waɗi ɗum ka keeci mum ga, kana yi'irta. Ma ka busal mum, kana yi'irta. Naa mo be junngo ma hewtata ɗon, ma yitere ma hewtata ɗon. Idan, ko ya eto, iwa ka ɓernde makko, naa yo iwu tun ka ɓanndu ɗo, sa itti ɗo, o wattoyay. Kono sa ñeññini haa iwi ka ɓernde, kanko tigi o yahay o ittana ɗum hoore makko, ukka ka yiite o sunna. O wona kadi ittoowo ɗum e mo o yi'i o. A heɓi, a udditi magasin, a heɓi ɓireteende. Sabu kala mo o waaji sifa ɗum, hiɗa mari baraaji. O ti jaɓi jaɓa, an heɓay baraaji ɗum. An e makko fof on heɓay. Mo o waaji jaɓi, si waajoyke goɗɗo, onon on fof kadi on heɓay. Allah yurmeende makko en no yaaji, moƴƴere makko nden hino mawni. Idan ko ɗum woni ñaande faandaande nden ɗo, ko yani ko e hoore soobe. Naa ya haɗu o tigi haɗa haɗirde mo sama kala. Enen ko honɗum ni, e ko ɗum ɗo woni ko fii protection ni, fii ayɓe ɓen. A tetta ɗum akhi. Ittu ɗum ko sama kala non. A teddi, a mawninaali fii hunde. A haɗi mo kono haɗaaki. Naa non haɗirte. Ko ɗum ɗo won ma e wiide ta waɗu. Ko ya artir haqqille makko ɗen. Woni ko yon weddodu, woni ka wonɗon ɗon no hawri, woni ko ya ɗaɓɓu occasion goo, woni ko ya immin goɗɗo gayno waɗugol ɗum. Hara o tigi yewtiray mo, hendo haqqille ɗen, holla mo ko gonɗa e waɗde ɗo ko huunde bonde ni, ko huunde añiniinde ni. Nde ɗo ko sirkangol Allah ni, a ƴetti ɗum ɗo a fotini e Allah. A waɗiri ɗum ɗo fii yo ɗum addane nafa, fii yo ɗum ittane lorra. Waawataa ma addande nafa, ittane lorra si wonaa Allah. Sa ƴettiri ɗum ɗo fii ɗum, haray a fonni ɗum ɗo e Allah. A waɗi ɗum ɗo no waawi addude nafa, no waawi ittude lorra, wano Allah waawiri non. A yii problème wonɗa yande mum o, haray ko moƴƴan ma, ko ya ɓooro ɗum ɗo. Nulaaɗo maaki mo maayidi e ɗum ɗo, o maletaake koma. Ɗi konnguɗi ɗo, sa wolani ɗi o tigi, battina e makko moƴƴa. Tentini si woni ko mo annduɗaa no hatonjini, a okkori mo, a watti ɗon, a okkori mo goɗɗum jawdi, a watti ɗon. O yiɗete, ɗi konnguɗi maa ɗi neeɓay sonude ka noppi makko, fayda ngurndan makko ɗan fof. Ka o yii goɗɗo no ɓorni ɗum o, ko ɗin konnguɗi artata ka noppi makko, o artirana ɗin o tigi. Idan ko ɗum o faandi ɗo, tagliid on, haray ko en wattude moƴƴa, na yo en faamu ɗo tun, mutlaq ñaande ko anndaa ngon, si ñaande wi'aama ka haala meɗen, ko sonkugol tun, ko waɗugol doole. No, ko e hoore soobe, towde firiren non konngol ngol. Al inkaaru ko haɗugol bit tagliidi e hoore soobe, e hoore tiiɗingol, ala man fa'ala, e hoore on waɗuɗo mithla dhalika, sifa ɗe golle ɗon. Assadisatu, jeegaɓo on, a tasrihu, ko feññingol, feññinirgol konngol, bi anna man ta'allaqa, wondema kala wo on ɓorniiɗo shay'an, huunde, yowi e mayre, wukila ilayhi, o accidete e mayre. Allah accida e mo ɗum ɗon, itta yurmeende muɗum nden e makko, e huccay e makko, accida mo e ɗum ɗon. Yer ko ɗum ɗon gaynani mo, hannde kadi addugol nafa, ittugol lorra, ko ɗum ɗon. Nulaaɗo maaki, sallallahu alaihi wa sallam, "Man ta'allaqa bi shay'in wukila ilayhi." On hadith ɗon, o addanaali en mo ɗon, kono o addoy en mo nokku goo, inchallah. Ko konngol Nulaaɗo non, sallallahu alaihi wa sallam, ma kala wo o ɓorniiɗo huunde, yowi e nden ɗon, o accidete e nden huunde ɗon. Yer ko nden ɗen gaynani mo, haray ko ɗum ɗon woni geɓal makko ngal e heɓugol nafa e daɗugol lorra. Assabi'atu, jeegaɓo on, at-tasrihu, ko wowlugol feññina, yani wowlugol konngol laaɓugol pos, walda e mumugol, walda e misugol, ko ɗum woni tasrih, konngol feeñugol. Bi anna man ta'allaqa, wondema kala wo on ɓorniiɗo tamimatan, piɓol, ma ɗum talkuru, faqad ashraka, haray gomɗii o sirki, o sirkani Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum noon ko ka maako Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ka Nulaaɗo maaki ɗo, "Man ta'allaqa tamimatan faqad ashrak." Ko ɗon woni ko o ƴetti on faa'ida ɗon, konngol ngol, ko feeñugol laaɓi pos. Kala wo on ɓorniiɗo piɓol ma talkuru, haray o sirkani Allah. Imma wona sirki jano, ma wona sirki tasawuf, wono jantorɗen non. Athaminatu, jeetataɓo on, anna ta'liqa al khayti, ko wondema ɓornagol gaarawol ma ɓoggol, min al humma, sabu ñawndugol nguli ɓanndu, sabu ñawndugol nawnaare, wi'iden non. Sabu na ɓanndu wulata tun. Humma ko ɓanndu wulata, ko ɗum woni humma. Kono nde tawnoo fayda kala nawnaare wulinay ɓanndu, wi'iden non, sabu ɓornotooɓe ɗum ɓen na sabu ɓanndu wulata kon tun. Ko sabu nawnaare nden tigi, ko ɓen ɓe ɓornoto nguli ɓanndu on ko batte, ko conséquence nawnaare. Idan ko wondema kala wo on ɓorniiɗo ɓoggol ma gaarawol, minal humma, sabu nawnaare, min dhalika, ɗum ko e sirku kañum kadi woni ko jeyaa. Min dhalika ay mina shirki, Ɗum kañum kadi ko e sirku woni ko jeyaa. Idan koye booboy ko ɓornetee ɓokkoy ka daande ɗo, ɗum na pellet naccuɗaade ma. Ko lekki goɗɗum woni ko ɗum faandaa. Ɗum fof ko e sirku jeyaa. Ka daande ɗo wonde ɓe wanna ɓe ka keeci. Nde wonde woɓɓe men sa landike ɓe, ɗum ɗo ko fii honɗum ni, ɓen na ka kuusi on kun wenge, na kuusi on ka wenge hunde. Sabu sa inni jooni ya ittu kun ɗon, jonna mo an ɓokkun ko jaɓata. Hay si non ko labaa kun satta prix on ɓuri kun o waɗi ɗon, ko jaɓata. Parce que kun ɗo mo fiɓi goɗɗum e makko. Ɗo wonno e mawɓe ka keeci. Ɗum no a waɗna ila waɗete ka ma, wallahi hara na a sirko, ɓeyngu ma waɗa e ɗum, hara ɗo ɗon a anndata. Sa yii a landike mo, o yeeto ma ko fii ka o wengana bo won lincum kun. Hay fi jooni pampers ɗin, jooni, haɗay ɗum ɗon, taw ɓen pampers gollirta, alaa ka o bakira ɗum e lincum. Kono, sa yii ɗo ɗum ɗon, proposant mo jonnugol mo an gokkun ngo. Jonnugol mo an gokkun ngo, proposant mo ɗum. So jaɓi, haray a anndi ɗum ɗan ko haqiqa, ko yeru ɗum ɗon. So ɗum ɗon na ella, na wonnagol ɓokkun woni problème. Ko wonnagol ɗum hara no fiɓi, ko yani wonde makkun itta e lorra, makkun adda e nafa. Ɗum ɗon problème o. Si na ɗum, si ko fii cuɗaare, masalan, na ella. Si ko fii mo hatonjini e mum, wano ka o wengana mo ko ɓornata mo, ɗum ɗon fof na ella. Idan haray ka haɗugol ɗin piiji, sa yii ɗum e ɓiɓɓe ma ka suudu ma, ɓiɓɓe ɓiɗɗo banndiraawo ma, ari ka suudu toon, banndiraawo ma mo wonde bobo makko, a yii ɗum lanndo enen singa ɗum ɗo ko honɗum ni. So wima kam wengana mo kusum makko kun, wima accii mi jonne gokkun. So jaɓi, alhamdulillah. So jaɓaali, haray anndu ko o problème ɗo o nattude mum ñeñi haa o waynondira e ɗum ɗon. Idan, ko ɗum woni e wiide wondema ɓornagol lincum ma gaaramu, haray ko, hara ko sabu ittugol nawnaare, ma sabu addugol nafa, fof no nder ton. O wi min dhalika, ɗum ko e sirku on woni ko jeyaa. Attasi'atu, jeenayaɓo on, tilawatu Hudhayfata, janngugol Hudhayfa radiyallahu anhu, al ayata, aya on, ɗum kaka o aya mo janngo on, ɓay o itti, ko neɗɗo mo yino no ɓorni kon gaara on kun, ko kunkun e muɗum, sabu nawnaare, sabu ɓanndu wulata kon. O wi, janngon aya on, o wi, "Ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun." Allah wi, ko ɓuri ɗuuɗude kon e maɓɓe gomɗinta Allah si wonaa hiɓe sirkora kadi takko ɗon. No gomɗini kono sirkay. Janngugol mo on aya ɗon, dalilun, ko dalil ala anna sahabata, wondema sahaba ɓen, yastadilluna, hiɓe dallinora bil ayati, ayeeje ɗen, allati ɗen, fi shirkil akbari, arɗe e fi shirku mawɗo on, alal asgari, e shirku tosoko on. Yani, o wi o aya ɗo, ko arɗo e fi shirk mawɗo. Walli fi ɗon o wi ɗum. O wi jooni noon Hudayfa dallinori mo e fi shirk tosoko. O wi ɗum ɗo ko dalil no tindina wondema sahaba ɓen no dallinora ayeeje arɗe ɗen e fi shirk mawɗo o, ɓe ƴetta ɗe ɓe dallinora e fi haɗugol shirk tosoko. O wi kama dhakara Ibnu Abbasin, wono Ibnu Abbas radiyallahu anhuma jantori noon fi ayatil Baqara, ka aya suratul Baqara, o aya ɗon mi annditaali ko hombo woni ko o faandi. Mi ɓaali, feere ɗaɓɓutugol ko juuti, mi waawaali anndutude ka hunjande am. Na aya on woni mi annditaali, na aya woni ko mi yejjiti. Yani ko aya hombo woni ko o faandi. Ɗum ɗo woni mi annditaali. Almuhim, shahid on ko faala e wiide ko wondema sahaba ɓen ƴettayno aayeeje tippi ɗen haɗugol shirk mawɗo hulɓina fi shirk njano on, ɓe dallinora ɗen e haɗugol hulɓina shirk tosoko on. Ko ɗon ko woni e wolande ɗo. Al ashiratu, sappaɓo on, anna ta'liq al wada'i, ko wondema ɓornagol, ko wiyetee ko wada, e wino wada, ɗum ko kaaƴoy yaltinteekoy ka ndiyam. Koye kaaƴoy hari hiɓe fiɓunoo, ko noone kaaƴoy koye ɓe anndi kamɓe. Koye kaaƴoy hiɓe fiɓunoo wondema koye haɗay goɗɗo e ella gite. Nanawnaare gite makko ɗen woni ko faandaa ella gite, ko ella mo gite yimɓe ɓen waɗata on e makko. Yitere waɗay ko boni e neɗɗanke. Ko ɗum waɗi, so a yi'i neɗɗo darnde makko hawniima, yani a impressionike e darnde makko nden, a yi'i ono toowi mari darnde, ma ŋari makko, ma raneha makko, ma otowal makko ngal a yi'i ngal, ngal hawniima, ma suudu makko ndun, ma jawdi a yi'i ka junngo makko mbuuɗi, ka junngo makko ɗi hawniima, ma concol makko, ma paɗal makko, ma ɓiɗɗo makko, kala ko yiwɗa e neɗɗo, tawi ɗo hawnima, ɗum ɗon no wawi wadde probléme e makko. E ɓural, yani, e bawɗe Allah subhanahu wa ta'ala. Kañum to waɗata. Kono Allah subhanahu wa ta'ala no waɗa ɗum sabu hoddira e hoore makko, yani, nawnaare. O heɓa nawnaare mum. Ɗum Nulaaɗo tindini en, sa ɗum heɓima, ko hawi machallah. Sa yi ko hawnuma e neɗɗo, ko hawi machallah, tabarakallah. A rutti ɗum e Allah, a woni ko Allah wonɗa e mawninde. Golle Allah wonɗa e mawninde. Ɗum ɗon haɗay o heɓa ella, sabu ko wonɗa mo e hawaade ko. Hara mo fof e meɗen yo mantu no moƴƴa. Wonde noon ko an tigi e ɓiɗɗo ma o, ɗaya ɗo kay ko ma no ngarbi no foti, haa o ɗaamo ni ko wonki ma. Ɗum wona sabu heɓa nawnaare, hara ko an tigi. Naale ngayngu haa worɗaama. Ma o arda e résultat makko on, o heɓi premier, o woni premier, o ardi e 15 de moins. Yiya ɗum haa woɗa façon ngo. Ɗum wona sabu haa o lo'a. O heɓa probléme e on, e jannde nden. Ko a fuɗɗo taw, machallah, tabarakallah, machallah, tabarakallah. Ko a fuɗɗo ɗi konnguli. Bal e ma taw an tigi, ɗo wawi wadde ɗo golle haa gayna, ɗe labe ka gite ma, haa woɗaɗe. Kon ko hayɗa ɗon tappaɗe ɗon, naada probléme e majje. Hein? Ɗo wawi commandade ɗo oto, addane lan oto alkaariwal. Ɓe adda ngal, si ngal hewti a yi ngal tun haa woɗa façon ngo. Ko ngal haa kew ngal laba, ngal jalbi. Ɗum defa probléme e maggal. Wona sabu ngal, wona probléme, ngal panji tun ma ngal, ma waɗida e maggal accident. Haray oti koye wattule e ɗum, haawagol ngol yitere nden, probléme na ɗum ake aynu haq. Yitere nden ko gonga, yani wonde ma nde yuway, wonde ma nde barminay, wonde ma nde créé probléme ko gonga. Nano kayre tun e hoore mayre, ko e bawɗe Allah e koddore e makko kanko subhanahu wa ta'ala. Sabu ko Allah hoddira ko waɗata. Idan, o wino wonde ma aray masala sappo bon ko tinni ko wonde ma ɓornagol kon ko wiyete wada minal ayni, sabu ñawndugol nawnaare yitere ma, sabu sakkagol nawnaaje yitere nden, e min dhalika, ko e ɗum kañum kadi woni ko jeya. E honɗum? E shirku on woni kañum kadi e ko jeya. Ɗo noon, na be tun hara ko wada ko ɓen ɗon waɗayno kon. Ɓe ɗo ko kaaƴo yaltinirte ko ka ndiyan kaaƴo e noone mo ɓe anndi. Enen fendo ɗo woni ko lekkun ni tun, woni enen kadi ko kaaƴo façon hoy goo, woni ko gaara hun kun tun, woni ko ɓokkun kun tun, kala ko ɓorniɗa fii ñawndugol ɗum ɗon, fii sakkagol ɗum wota hewte ma, fii ittugol ɗum si hewtima, haray ko e shirku on woni ko jeya. 11, mas'ala 11 on, addu'a'u ko toragol ala man ta'allaqa e hoore on ɓorniɗo tamimatan piɓol ma talkuru. Yani ko du'agol e hoore makko, huɗugol mo. Addu'a'u ko huɗugol ala man ta'allaqa on ɓorniɗo tamimatan piɓol ma talkuru. Anna Allaha, wonde ma Allah, la yutimmu lahu, timminantamo. Yani ko huɗirgol mo, wota Allah timminan mo. Mo ƴetti ɗum ɓornike, ko gotal e piiji ɗiɗo faandi. Yo moƴƴere heɓo, ma yo lorra iw. Nulaaɗo on no tori Allah, wota Allah timminan mo kon ko o ɗaɓɓi ɗon. Ko ɗon sa ɓornike ɗum fii yo moƴƴere heɓo, Nulaaɗo maaki Allah wota heɓu nde. Sa ɓornori ɗum fii yo lorra iw, Nulaaɗo maaki Allah wota o iw. Wa man ta'allaqa wada'atan fala wada'a Allahu lahu. Ko toragol kadi du'o e hoore on ɓorniɗo wada'a, wondema wota Allah deeƴinan mo. Fala wada'a Allahu lahu, wota Allah deeƴinan mo. Wada'a ko min ad-da'ati was-sukuni war-rahati wat-tuma'nina. Ko deeƴere e fowtere e ko nantata e muɗum. Sirko wono no woɗɗondire ɗum ɗo, wallahi, no wirɗen noon. Sirkano Allah, no woɗɗondire ko wiyetee deeƴere, no woɗɗondire ko wiyetee fowtere. Sino faala haram huɗe galle façon, hakke ko laɓaaɗe, aynaaɗe, tiiɗi. So nani hito colum ka yaasi, arna ko o addi o ne'i nder ton. Ɓernde nden memmi ɗo jooni pim, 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 o nder ton. A innay si camion wa nangi fella men ɗum luuɓa, ƴaw telmi, hakke guddu guddure nde. Idan, ɗum ɗon fof ko honɗum? Ko wondema o yowtike e gaynoowo on, o yowike e meere, o yowike e sama kala. Hannde kadi ko ɗum alaa ka o yowi. Haray o woni wengiiɗo ka henndu ɗo, no ruwinira mo nano e ñaamo. Allah wi, "Innahu man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-samai fa takhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq." Allah wi, tabiti wondema on mo sirkani Allah. Haray himo wayi wa honno? Himo wayi wa on uniiɗo iwi ka asama, accitike no unaade. O wi colli ɗi wona e wippagol mo. Ndu ɗo ara wippo huyre yaada e mum, ndu ɗo ara tufa yaada e mum, ndu ɗo ara tufa yaada e mum. Maa ɗum henndu ndun wona e ruuyingol mo, wirna mo ɗon, naɓa mo e nokku woɗɗitiiɗo. Ko nii sirkanoowo Allah wayi. Ko mo tamaaki hay e huunde, fiɓaaki hay e huunde, sabu ko e meere o fiɓi. Yetala mo ƴawi e mooƴungal, so tawi o ñiiɓay ɗon. O memay leydi ndin heña, yo Allah wallu mo hara towa. Fiɓiiɗo non e sirk no e lo'i ɓuri hay wonɗo e mooƴungal. Wonde mooƴungal no hawra hara ngal mooƴa fota. Hara sa tippi kettay taw annda ngal ɗo hele jon, a iwa e maggal. Sirk on non kañum ko mooƴu ɗum lanni few ko meere. No wayi mo jogaaki hay, no wayi mo ni daroto e hoore ndiyam. Ko meere. Idan, Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, ono walli fii no addi ɗo ni, hiɓe du'oyi, tori e hoore o tigi, wota Allah okku mo fowtere, ta Allah okku mo deeƴere, ta Allah okku mo ɓuttu ɓernde. Ay, himo firtande en ɗum fahin, o wi, ay, ko woni ɗum? La taraka Allahu lahu, wota Allah on accan mo. Yani ko ɗum ɗi konngol ɗo firi. O du'a Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, woto Allah accan mo on bone mo o waɗi ɗon. Wota Allah subhanahu wa ta'ala on okku mo moƴƴere ko ɗaɓɓe muɗum. Wota dandu mo bone ko hule muɗum. Wota okku mo hay e huunde nafa e muɗum ko Allah bonnu fi muɗum. Hara musidɓe tedduɓe, ko wiyetee sirku on ko huunde hawniinde, ko huunde hulɓiniinde. Si a gollitiri hakkille maaɗa ɗen, ko fanɗi o ko fanɗi. Wallahi, a yiyay meeriɗugol muɗum, a yiyay wonugol ɗum puynda, wonugol ɗum samakala, wonugol ɗum fus. A yiyay jaasugol hakkille jokkuɗo sirka. A yiyay wondema naamere Allah subhanahu wa ta'ala on waɗi ɗum huunde nde o yaafotaako sina neɗɗo o ko tuubu. Naamere Allah waɗani ɗum bakkaatu ɓurɗo njanɗude on. Sabu ko ƴettugol meere, wiya kañum e Allah no fota, Allah taguɗo ko tagaa kon fow, gaynuɗo kala ko waɗi kon fow. Allah siforɗo sifaaji timmal, sifaaji tooweendi, sifaaji manngu, siforɗo teddungal, siforɗo yurmeende, ko sifori, o ƴettugol on fonna mo e piiji meerenteeji, yani, si eɓɓindiraama e makko kanko Allah, sabu ko Allah tagi kon wonaa meere, ɓay ko tagooje makko. Kono ko meere si woni kañum eɓɓindiraama e Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ɗum torra subhanahu wa ta'ala, yo Allah dandu en sirku on, njanɗi makko e fanɗi makko, feeñi makko e suuɗi makko. Yo Allah yaafo en faljireeji meɗen e muɗum. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on laɓɓinan en diina meɗen kan, o wurna en e hoore ngurndan, o wurna en ngurndan juutuɗan e hoore tawhid, laaɓuɗo e sunna e hoore gomɗinal. O yaafo en bakkatuuji meɗen, o waɗa en naatuɓe aljanna, enen e mawɓe meɗen, e karamokooɓe meɗen, e denndaangal musidalji meɗen. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ko fii ka ayn an faala lanndaade. Ɓay ɗum ɗon haray no heewi waɗugol. Walla naa ko on jannganɗo ma jannga fii bonagol yimɓe ɓen. Kono no waɗi e makko ɗum hara ko yimɓe. Haa ɓe waɗay on mo haa wi on problème. Masalan, woɓɓe mbiya si ɗum huunde kaari, inaade machallah, kono hara ɗum wonta. Kono no yarli, si ɗum waɗi on tigi heɓi batte e mum o so'i, no woodi haray fariqa kadi ko Nelaaɗo sallama tindini, on ɗi waawirta hisugol e o alhaali. Ɓe lanndi wonde fii ayno no jantorɗen no, ko yimɓe ɓen haawoto maa ko, ɓe haray ɓe anndaa wi'ugol machallah, kamɓe ɓe anndaa kon ko ɓe haawoto maa ko problème. Ko honno an sakkorta ɗum non? Kadi kon taw ko a jogo adkaru sabah wal masa. Adkaru sabah wal masa, ɗin ko protection moolanaaɗo non. Ko Allah subhanahu wa ta'ala o reenirta sabu muɗum. Taw sa janngi ɗin ko firi kon, a taway alaa lorra ko ɗi sakkanaaki ma. Alaa nafa ko ɗi koɗanaama. Waɗi ɗum taw ko duumagol e ɗin. Adkaru sabah wal masa. Wattu ɗum, so hay goɗɗo ndaari ma, a so'i o haawike ma, a nani ko o haawi kon, wi'u machallah, an tigi woni. Wi'u machallah, tabarakallah, machallah, tabarakallah. Ɗum non kadi duñay ella, bi idnillahi ta'ala. So tawi ɗa gasa mo tindinde, tindinaama. A wi'a mo, wi machallah, ɗum ɗo lorray. Ta yi'u goɗɗo, e goɗɗo haawoɗaa. So a haawike lorra mo, ka wi machallah. So tawi na faandiiɗo lorra, na haasiɗo ma, o wiyay, o wolay, o jaɓay. Kadi a jannorii mo ɗon, ka o haawi goɗɗo, o wolay, o wowtay. Amma non so tawi ko haaworɗo haasagol ma, hay uddutoɗaa hunnduko on, o wolta. Hay uddutoɗaa hunnduko on, o wolata. Kono an koy a wolu, sakkoraa ɗum non, bi idnillah. Naam. Ceede ɗen, si o naata e waɗa, fii ko kaaƴoyi façon moy. Laala, min mi anndaa noone muɗum, mi yi'aali photo mum. Taban o hadis ɗo ko Fennaɗo sallam ɓe maaki mo. Ko aada yimɓe maɓɓe ɓen fewndo on saa'i non, noone e kaaƴoy ka ndiyam, ɓe ƴettayno, ɓe tufa, ɓe waɗa gaarawon e mum, maa ɓokkun, ɓe ɓorna paykoy koy, fii hiwugol ɓe e gite jamaa. Jooni non, ko noone e kaaƴoy, ngal karamokooɓe sarhuɓe ɓen, ɗi ahadis, ko non ɓe jantori. Ko huunde, woɓɓe inna ko huunde yaltinteende ka ndiyam. Woɓɓe inna ko kaaƴe yaltinteeɗe ka ndiyam. Kono ko danehoy, ko netehoy, ko boɗehoy, ko mulluɗukoy, ko juutukoy, ko mi hawraali e sifa noone muɗum, na mi yi'aali kadi image muɗum. Kono yonii e wondema ko huunde ƴetteteende, waɗe ɓokkun e muɗum, ɓorne ka ɓornaa e ɓanndu neɗɗo on, fii daɗugol gite, fii daɗugol gite. Jooni non, kala ko warraa ɗum ɗon, woni ko kaaƴoy ɓen koy annduɗe, woni ko kaaƴoy koy anndaa. Naam. Amma ceede on, ñaawoore ɗum ɗon ara yeeso, ñaawoore ceede. Ceede e ramli e kaatime ɗum ara yeeso, inchallah, e nder deftere ɗo tigi. E ko ɗum wiɗen, kala ko warra, ko fannunde nden jokki. So ɗum non ƴettaama, boobo on ɓornaama, tawi ko cuɗaari, hara ella alaa hen. Koy kaaƴe labaa koy fof, so ɓornaama, waɗaama koɗol, masalan, koɗi neene ɓen, ko koy buy ko yuɓɓaa toon, goɗɗum ko kaaƴoy ittee koy ka ndiyan kadi. No woodi koɗi satta prix ji moƴƴa. Ko kaaƴoy ittee koy ka baharu. Ɓornte. Non ko cuɗaari ɗum, na ella. Yani na fii wi'ugol ko danehun maa ko netehun, ko juutukun maa ko seɓukun maa ko molluɗukun. Kala no kun wa'i. Woni ko kaaƴun, woni ko lekkun, woni ko kaakol, woni ko woni woo ko kaydihun, ko faandunde nden woni ko jokki. Si ɓornoraama fii hiwitorgol, woni sirk. Ko raɓɓiɗi kono haray harmi. O lelnan Allah.